Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mawɗon wonde dunde babade wonde kala min bismi mon kelle gadane roɓino jandeji alkamisa 12 lewru septembre 2024 bisimilla mon e kelle gadane roɓindo jandeji puɗɗortoɗen koye jande gendira leydi Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye e jilumum toon to wuro teddungo Kaolack kanko horejo leydi ndi o rewi toon to Mbour beele tigui ha joni duwanade ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji mumen ko kañumen tigui keddi e ɗeɗo maaje kadde caggal ne jinno wadde ɗan leɗɗe ganduɗa ɗe ndewani lawol kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o arti e duwanade ɗin ɓesguji kono kadi o holliti gouvernement makko ma darolan beele tigui wawde ha joni safrude ɗe caɗele kono kadi eɓɓoje ɗe ɓe jogui e ɗiɗo daɗe maaje kaɗe ɗe ganduɗa sukaɓe ko ɗon ndewata Jandi Le Soleil arti hen ƴeewen jayde Direct News ɓe garti ko e Cheikh Oumar Anne ɓe mbaɗi ko namdal de quoi a-t-il peur kanko Cheikh Oumar Anne holko saabi wonande kulol makko ɗum noon ko caggal nde teska ɗiɗo dumunaji kala kamɓe dadiɓe ɓe taari galle kanko mo ganduɗa ko gonnoɗo jagorɗo e laamu Macky Sall ne wayno kañumen taari ne wayno galle makko ɗum ɗo noon saabi ɓen ɓe ganduɗa ko wondiɓe kanko Cheikh Oumar Anne ɓe kolliti wonande mette mabɓe ɗiɗo dumunaji kala kamɓe dadiɓe wonande eɓe batti guite no fewi e galle Cheikh Oumar Anne kono kadi jayde Direct News arti e ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe nden ke kisal toon to Bowal Laɗe Diwoje AIBD wonande lebbi 4 nde jooɗi tawi kadi joɓaka koppareje mumen jayde Direct News arti hen jayde Tribune 113 ɓen sukaɓe yinnoɓe wadde ɗanlede ndewani lawol ko pitali mumen keddi wonande e ɗeɗo maaje kaɗɗe kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye e yiide jayde Tribune le président propose loyole wonande kanko horejo leydi ndi holliti wasa kayne wayno woni feere tan ko alay sago ɓesguji ɗi kamɓe kala ɓe mbawa darade ñukindade ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen ɗanninta ɓen sukaɓe wadde ɗumen e laaɗe ɗe so tawi ɓe jii ko way noon beele ɓe mbawa haltande ɗum laamu ngu kono kadi laamu ngu ma fawo kuule musɗe ɓen ɓe ganduɗa ko capitaine en nawoɓe sukaɓe ɓe jayde Tribune arti hen kono ɓe garti yo mo ganduɗa ko commissaire Keita mo ganduɗa hande oɗo ne tawe toon to dumbirdu ndu Rebus jayde Las ɓe garti koye Samuel Sarr mo ganduɗa waɗi plainte mo ganduɗa ko Moustapha Ndiaye tawi noon yowiti koye alhaali oɗo compagnie to banggue wonande kuɓɓam ɓe mbiyata West Africa Energy jayde Las arti hen kono ɓe garte horejo leydi ndi e jillu mum yaade toon to Mbour ƴewtade alhaali wonande ɓen sukaɓe yolinoɓe toon to maajo hango ngo Mbour jayde L'Évidence ɓe garti koye Bougane Gueye o holliti alay saago kay laamu ngu wawa famde ɓeɗo sukaɓe ala ko woni yidde mumen yaade bomade e ɗeɗo maaje wona ɗum woni sago mumen tan ko wawde yaade leyɗele Europe wawde dañde gurdam bellitiɗam ɓurɗam o saaha wonande gurdam ɗo e leydi Sénégal ɗum ko caggal jillu makko ngu wanno toon to Mbour kanko Bougane Gueye Dany ƴeewoyen jayde Le Quotidien temps de faille ɓe yiide jayde Le Quotidien o saaha kay kanko horejo leydi ndi o joƴƴini leydi Sénégal koye kaya mbeya kono ɓe garti e o mo ganduɗa ko commissaire Keita jayde Le Quotidien holliti kanko commissaire Keita hande oɗo saaha ne wayno omo tawe toon to suudu dumbirdu ndu Rebus jayde Les Échos ɓe garti ko e CNG ganduɗa ko oɗo gom mo ganduɗa ko kay toppiti kolle ko fatuno e wonande to banggue coftal ɓalli mbiyen sipuroji CNG ɓe kolliti hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e tati hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi 2023-2024 ɓe gañima ko abbi e temedde 3 millions kono hen temedde 288 ɗum ɗon noon koko waɗa dépense uji kanko gardiɗo CNG o arti hen kono ɓe garti jillu mo ganduɗa ko kanko horejo leydi ndi toon to maayo ngo Mbour do wonade ɗin ɓesguji jayiraɓe wonande e nduɗo yolayru o arti noon e yiide wonande laamu ngu ne jogui eɓɓore alay saago kadi yonto o wawa sabbade beele kadi a wawa yitade hoore mum no fewi wonande e leydi ndi jayde L'Observateur ɓe garti koye keɓugol hayso tawi sikkeji ne joga wonande e oɗo DPG déclaration de politique générale e yiide jayde L'Observateur oɗo 14e législature mbiyen ndeɗo haralde 14 to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko nelaɓe toon to Bowal gendire leydi Sénégal ne wayno de ɓe kucciti e tarique kono kadi ɓe garti e yiide o saaha Bowal gendire assemblée nationale ne wayno o saaha dendagal to banggue juɓɓudi Paris to banggue wonande ko mbiyata ko protocole logistique restauration ɗum ɗo kala parama heddi tan ko gargol kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko jayde L'Observateur arti hen
jainde l'exclusive ɓe garti koye Bougane Gueye Dany jillu mum toon to Mbour yide l'exclusive ni kanko Bougane o ardimo laamu ngu kala caggal nde o yano yiyoyde ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji mumen keddi e ɗeɗo maaje kanko Bougane nde o yehi toon moññidde wonande ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji ɓiɓɓe mumen keddi e ɗeɗo maaje ka ɗo holliti ɗum ɗo hollita tan ko laamu ngu ala feere kono hattinani wonande e ko yitno e ɓamtare leydi Sénégal kanko Bougane Gueye o yani e laamu Bassirou Diomaye Faye kam e Ousmane Sonko. Jayinde Rewmi Quotidien ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jillu makko toon to Mbour nde o hucciti wonande e maayo ngo mo ɓorni baka danejo kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye holliti maɓe paw kuule musɗe kisɗe e ɓen e ganduɗa ko kayen tigi goni capitaine en ɓenninoɓe sukaɓe ɓe nawde ɗumen e ɗiɗo maaje ha pitali mumen ne keddo e maaje kaɗɗe ɗe kanko Bassirou Diomaye o holliti kadi ala yafar. ƴeewoyen jayinde Besbi le jour ɓe garti koye clin d'œil aux jeunes artude tigi e sukaɓe ɓe kam ɓe Besbi le jour ɓe garti koye jillu kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye toon to Mbour o holliti alay saago kay kamɓe sukaɓe ɓe mbawa sabbade seeɗa sibu laamu makko aɓe jogui ko yetto noon e eɓɓoji payodinɗe artude ganduɗa e sukaɓe ɓe wawde wallude ɗumen beela tigui mbawa yencinde ɓamtare e nder leydi Sénégal kono kadi o arti e erade ɓen ɓe ganduɗa ko jinnaɓe sukaɓe ɓe nde mbasata tigui hamminde sukaɓe ɓe beela wawde yadde yiloyade kanko hoorejo leydi ndi o arti hen kono ɓe garti e commissaire Keita mo ganduɗa hande oɗo saaha nde wayno ne tawe toon to suudu dumbirdum ndu Rebeuss. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a Yawo Pindi TV ko ɗum woni ko ɓindo ɓinnomo ne kelle gadane roɓino jayndeji subaka hande o min dokon adi aljuma janggo so hawre welede Allah ɗo e nder yo joom jogo min jogo mon on jarama.